Ko ɓurnata leñol ma fof ko Allah e Nelaaɗo makko. Ndaaru hannde wano leƴƴi hettiɗi. Wano en woldi jooni ɓe yimɓe South Africa ɗo. Eɓe jogii leƴƴi, leƴƴi heewɗi. Kono hannde so en yii Swahili, hannde ɓe woodi haala maɓɓe no winde e no jannge. So a yahii gila Éthiopie haa memoya Soudan, Sud Afrique ɗo, aéroport ji maɓɓe fof a tawa hino windi e Swahili e English. Ɓe ɗuuɗa ko yidde jokkere enɗam, yidde leñol. Enen Fulɓe haanno wawde noon hannde. Si tawno enen Fulɓe ɗe rendi, Fulɓe no haɓe Mali, Fulɓe no haɓe Benin ɗo, Fulɓe no haɓe Guinée, Fulɓe no haɓe nokkuuli fof, Nigeria rowani ɗen yiiɗo Fulɓe ko wara heen. Ko wara, goonga. Hom Pullo hombo immi wi e Fulɓe waraɓe warama ɗo? Waɗa. Hay gooto. Enen Fulɓe no haanuno nde Pullo baga fof immoɗen dartoɗen. Gaɗen suudu gootol ngol, ummoɗen gaɗen wuddol gootol. Fulɓe Guinée si nanngama, Fulɓe mari, Fulɓe Sénégal daro wiya wona goonga. Si Fulɓe Benin nanngama, Fulɓe hedditiiɓe daro wiya ɗum wona goonga. Eɗen waawi, ɗum fof no waawi gasude. Fodde en waɗi ardiiɓe, so en heɓi ardiiɗo, en waawi Fulɓe Afrique fof no waawi heɓde Pullo gooto mo ina o ardii menen Fulɓe Afrique fof. Ɗum no waawi gasude. E waɗa du. Goɗɗo laamaaki Amérique, comme bo leydi ɓuri mawni États-Unis. Goonga. Leñol ko ɗum ronki, en ronkay leñol meɗen. En waawa ɗum. Donc, ko ɓurta nafude en ko fof, ko jokkere enɗam, jogagol neene gooto, baaba gooto, jogondira, ɗaɓɓen ardiiɗo. Kala ko woneten, heɓen diiseteeɗo, teddinteeɗo, accanteeɗo, hoolorteeɗo. So en heɓii ɗum e nder leñol meɗen, en heɓii ɗum e nder diiwal meɗen, e diiwe meɗen ɗe, en waaway gaynde. Fannin ɗum en heɓaali ɗo e nder diiwe meɗen, en heɓaali accanaaɗo, en heɓaali huleteeɗo, Pullo, tawa o ko Pullo wiyayɗo, e Ceerno Kaali haali, Alaji Kaari haali, Modibbo Kaali o haali. Accaama, si o wii accaama, accaama, so o wii te acce, accetaake. So en heɓaali ɗum hakkundeeji men waawa gasude. Kono so tawi woni ko kaa ɗo haalta si accen, haray gasal de. Gasay. Gasal. En tori Allah wallal. Allahumma amin. E goonga fuu on nani fillaaji moƴƴuɗi non o haali ɗon. Goonga ngam e haani tawe pulaaku nokku fuu. Imma to Pullo Benin soñƴinaama fuu, tawe Pullo Togo ummo daro wiya, "A, min nun fuu ɗum yii ɗon." Pullo Sénégal wiya, "Min nun ɗum yii." To Pullo Mali jokkaama, Pullo Benin, Pullo Niger, Pullo Guinée wiya, "Min nun ɗum yii ɗon." Kanka non o holli ɗo ngon en seeɗa ngon e dow koji ɗum, mi holla on e ɗemngal meɗen faa hannde gootal. On njii ɗum hollata nafuude, ɗum hollata faa hannde jokkontirol ngol ɗen ɗenɗan ɗan gootan ɗan ɗon. No e goonga Pullo kay jooni en nji, on njii anon e hoore muɗum koy non daarum e dow ko laati plateau ɗo daarum. Neɗɗo yottike fuu ɗume non wiyata? Ɓe ɓe Fulɓe. Ɓe ɓe Fulɓe. Non wiyata. Amma hakkunde meɗen, min joom mi wiya min Pullo Bargujo non. Min on Fulɓe Bargujo non. Oɗo wiya kanum kay, min Malinke non, kanum Gawojo non. Na hana an du a wiya Pullo Guinée non. An poɗa sengo maɗa mbiya min do min ɓuri. Aw, to tora naati kan, an e Gawojo on fu, mbiya anon kay on jeey, anon kay itton hoore muɗum. E goonga kanjum laati huunde ko tampini en, ko acci nokku on fu, en tampi nokku fu. Ko nani bo de en fu en kawri, anen laati, anen nayo dariɓe, etten gooto mbiyen to yala, en aydini Aissatou Salifou. On o laamo en. Ɗum ko laati tampiriji meɗen, torraji meɗen fu, kanko non hitanto ɗum hannde. Min miji may gaden Allah walli en e dow nokkuji meɗen ɗen fu en jiiti hoore meɗen. Goonga non. Sabu nde yiɗo neɗɗo, si no wirɗa ni, en waɗi bandam meɗen ɗo, ardiɗo meɗen. Allah hokkay mo hakkille, peewal, hokka mo kadi no ardora, harana e yiɗi makko. Nde wonde fof himo jonna, o inna waɗe ɗum, waɗe faa gasa, o inna, "E, min mi anndanno Allah hokkiri mi ɗe hakkille mi waɗi." Ko sabu yurmeende ko Allah waɗi, jokkere enɗam. Kala nde yimɓe jokki enɗam, Allah jonnay ɓe yurmeende. Allahumma amin.